jamal hiire moon bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe bandiraɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare ko gonnon gonirɗon nden kala e kisal yowne moon garti e yewtere men yewtere holko anduɓe mbi ɗo e Dadiaba bandiraɓe ko yewtere nde Dadiaba suɓani kala heeɗiyenke hettiyenke to wawi wonde ene wawi wonirde kala ene wiye yo yewtere nde tawɗum e jaam ɗum noon oɗon mbiya kettuki jaam bandiraɓe to karallagal no gadoriɗen wadde heewi jaggande en ɗum ko Idrissa on en jetti en jarni Amadou Diawli baɗɗo sababu ha yewtere nde wawi yuɓɓinede tigui rigui noonne hoorejo Hamidou Ndiaye e hoorejo goomu juɓɓuɗi e dendagal terɗe goomu juɓɓudi kala mo limti juuma ɗum noon so hoorejo o limtama onon foof on limtama Diallo Moussa a salminama bandiraɓe yewtere men hannde bismiɗen ɗo ko goto e dawriyankoɓe Mauritanie ɓurɗo andirede Mouhamed Diallo gonnoɗo inspecteur tawi ko faate banggue jangde e nder leydi Mauritanie jangguinowo walla jangguinannoɗo walla tawi ha joni kadi ko jangguinowo ko wawi wonde foof maw artu nde wonno mbi jangguinowo naywata donc ene selli tan ene ɗo woni foof ko jangguinowo kono noon wona toon paaɗen to banggue jangde to kono en mbiyata yo ar o salmina renndo ngo o salmina bandiraɓe on saaha mbawen tigui rigui nadde bundi yewtere nde tawi ga e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop gorko mo Sourey assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe taweteɓe dingaral men dingaral Jamma Bela on calminama goto foof e inde mum e yettode mum Issa Diop a salminama ɗum noon mbeɗen heppi on jarama a weltanama caggal nde calminɗa tigui rigui en gartat tan e coalition Birame Dawol Abeydi woni ɓen haɓɓodirɓe gam hoorejo Birame hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi mbeɗa hande aɗa wawi artande en e ndiɗo juɓɓudi ndi mbaɗɗon e mbere pelle politique ɗe e pelle jamouroyankoɓe e yimɓe telɓe arɓe hande so tawi a wawi tongande min beete mbawa artande min hen hamin mbawa famde tigui rigui holko haɓɓodiri ha tigui rigui Birame wawi dañde ngal ɗo moɓodiral biyetegal hoorejo Birame hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi eyyi Issa a jarama eyyi min mbiyetemi ko Mouhamadou Paty Diallo komi korowo jangde gonɗo e foftere mum duumide guila le 1er octobre 2018 ɗum koto banggal meccal ngal jarumi ngal ko wona ɗum ko dawrugol ko hunde nde mbaɗanmi kadi guila ko ɓooyi eyyi gam wawde ruttade tan eko namdiɗa ko mi wiya tan moɓidiral Birame Da Abeydi président 2024 ko moɓiniral manggal mo ganduɗa ene tawte hen e pelle dawriyankoje e dille dawriyankoje e pelle ɗo gona laamuyankoje ene wayno ngal ɗo moɓidiral ena jogui e nder mum kono abboye 13 pelle ɗe limtumi ɗe taw kay pelle dawriyankoje e dille dawriyankoje mbaɗa wawi limtude hen FPC mo Samba Thiam Dekalam Moussa Diallo MDC Mauritanie debout pour le changement Mauritanie felliti Mauritanie tampi felliti mo denɗi men Abdourahim Ba cankiɗo ko ɓooyani ko ardino eɗen tawa hen CVE taw ardi ɗum ko Aboubacry Souleymane Ba e Mamadou Moustapha Ba eɗen tawa hen kadi fedde irande e fedde rag eɗen tawa hen parti goɗɗo ne wiye Asala
eɗen tawa heen fedde nde gona laamiyonkore ne wiye RGI rassemblement pour des jeunes indépendants eɗen tawa heen kadi fedde wiitende Kavana taw ardi ɗum ko Yakoub oɗo kañum wonno gardinoɗo mo candidat amen suɓino pour ardo campagne amen mi arta eyyi Issa Diop ene wayno mi limti tan wone terɗe wonɓe heen kono kadi ne waɗi woɗɓe ha heewi ene waɗi ni yimɓe jambureɓe waɓe no Laaji Traoré mo ganduɗa ko APP wonno woni député plusieurs fois ene wonno heen kadi Mamadou Daoudou Touré mo ganduɗa ko mo wonino maire Sebha ene waɗi heen kadi Bobolonde mo ganduɗa ko Diandiyanke Ngana mo ganduɗon ɓen fof kay yimɓe jamburoɓe wondunoɓe amen e pelle goɗɗe ɗe mi limtani eyyi ko wona ɗum ko holko rendini yimɓe ɓe aɗa andi saɗa yaaha élection bawɗo wonde fof hewma rendinde e mo jagganta jungo o ko eɓɓago ngo jogini rendo ngo mo jogini leydi ndi ene wayno minen min joni kaldo e ma o mi haalnanima mataw ni mi limtani hen fedde nde gardima nde fedde nde wiite ko dillere ngam potal nunɗal e démocratie mouvement pour l'égalité la justice et la démocratie donc ɗeɗo pelle foof ene tawte hen joni noon waɗi amen yaadude e Biram ko toɓɓe ɗe ganduɗa ene goƴi amen te minen komin dawriyankoɓe gila hanki tawa hande arani ganduɗa men foof ne andi wonɗo men dillanno wonɗo men ɓooyi dillude donc won toɓɓe ɗe ganduɗa ene waɗi goƴaji amen ene wayno no yettina Biram Da Abedi o wi ko ɗen toɓɓe fof omo ƴettu ɗum en considération ko ala sabilil misal tan toɓɓe ɗe ene waɗi hen kala ko faate ko nguura leydi ka c'est à dire gootago leydi beele yimɓe ɓe ene ponde yimɓe ɓe fof mbaɗe ko gootum kala ko faate ko kewnoɗo ko hono wargoji bannoɗi ɗo ɗi ko yimɓe mbiyata passif humanitaire beele ne dañane solution définitive kala ko faate e keptingol kala ko faate e lawɗingol ɗemɗe gendiji e nattinde ɗemɗe gendiji e tippude needi jangde Mauritanie eyyi ko ɗe toɓɓe seeɗa tan mbawmami jubbande hen ene wayno ko nandirde amen e ɗeɗo toɓɓe waɗi amen jabde jaggande mo junggo e yaadude makko e campagne présidentielle mo jawtuɗe mo jaltuɗen o noon a weltanama caggal nde mbawɗa jabtade namdal men min gartu hen eɗen gandi wonɗo dillanoɗa to banggue politique min gartu hen so tawi en gaare tongoyde so Allah jaaɓi ma en gartoy hen en mbawa yewtude ha gasden tawi en gartani hen eyyi aɗa andi politique kala jaaduɗo e parti so tawi o namdama o wiyata ko toɓɓe ɗe joguinomi ɗe ko kaari jaaɓi ɗeɗo toɓɓe e beete ɗum ko dalilu to banggue politique tan taka neɗɗo yaadude e neɗɗo o ko ɗum beete ko ɗum dalilu mo ganduɗa yimɓe ne mbawa famde ɗum tigui rigui tan so tawi neɗɗo o jaɓani toɓɓe ma hay so tawi omo jogui yiyande moƴƴere wonde nde ganduɗa yaadani e toɓɓe ma ɗe tan a fotani wawde yaadudemo poɗɗa wawde yaadude tan ko e jaɓɗo toɓɓe ma ɗe hay so tawi yiyande makko moƴƴani ɗo holko mbawɗa artan hen en tant que neɗɗo mo ganduɗa ko dawriyanke kadi ganduɗo dawriyankogol ɓoyɗo hen holko mbawɗa artandeni ɗum e ngal ɗo namdal e to banggue sen diwti ɗon financement hande ko fotino parti poɗɗo ni e dendinɗo moɓodiral pongal ni e pelle ko ene abbo e sappo e tati fedde ko fawi hande holno dañiri financement ha wawi wadde politique mo ganduɗa huɓtidini Mauritanie kala saabu Birane sen ƴeewi eɗen gandi omo jogorno caɗele hay woni bureau ji pour dañde hen représentant ji ma en garoy hen mais hikka politique Birane huɓtidini kala leydi Mauritanie holto dañɗon ndiɗo jawdi won wiɓe koto laamu ummi walla ko caggal leydi ummi koto balle walla ko onon moɓodirɓe ɓe ko onon ndenti mbaɗɗon mbawɗon wadde financé oɗo campagne ha mbawɗon hebde e jencuɗi dañɗon ndi assalamu aleykum wa rahmatullah
général Dadiaba Issa a jarama ay politique ko toɓɓe nandirteɗe e nder eɓɓango mo neɗɗo jogini ngendi ndi ɗum kay toɓɓe dowratɗe jeeya ngam wawde yaadude e neɗɗo walla wasde yaadude mum kono ɗum tan kadi yonani il faut ko neɗɗo mo jaadota o taw oɗon paamodiri taw jiidani ni e toɓɓe ɗe taw ko neɗɗo mo ganduɗa oɗon paamodiri hayso toɓɓe ɗe ɗon yawti taw oɗon paamodiri oɗon yiyande moon ko wootere te kadi oɗon gandi oɗon mbawi waddude laawol taw ala caɗele eyyi ko heddito ko noon lowdi eɓɓango ngo ɗum kam alay saago haale ɗum wawa wasde haalede e politique ɗum wawa wasde haalede e politique eyyi ko faate noon ko financement coalition amen waytano kono financement coalition ngaji keddiɗi ɗi neɗɗo yahata tan ko d' abord ene waɗi terɗe ɗe goto foof wonko addi terɗe ɗe goto foof waɗa hen contribution mum jaaha kadi e yimɓe ɓe joguiɗa jikke beele ene mballuma e ko ballitirɗa to banggal campagne o e ko wona ɗum ko minen hikka min mbaɗi ko heewani waɗede min namnima gendi ndi yo tawto amen e financement o saabu ɗum min gona yimɓe joguiɓe ngaalu no feewi donc min gudditi compte uji banque ɗi masrivi beele kala jiɗɗo wallidde mbuuɗu mum ujunere mum e million mum ene waɗa hen ene wayno ko kay ɗiɗo kay oɗo sifa min dañi en tout cas financement hayso wontine kaalis o hewrani noon foof min ƴeewi tan moƴƴitinde kutorgol kaalis ngal beele amen mbawa wadde campagne o ha gasa to banggue wiyede laamu finance candidat Biram on banggue ko ɗum gonga walla ko hunde nde ndiwta e so tawi ko ɗum gonga holno mbawɗa laɓɓitinde yimɓeɓe ha mbawa famde yeeda e hakkillaji yimɓe laamu ene jogui haqqe wadde financé candidat mo ganduɗa ko opposant so ɗum wona gonga kadi hol dalilaji ɗi mbawɗa rokkude yimɓe labtude tan ɗi ganduɗa ɗiɗo yimɓe kadi ne wawa deeje hakkillaji yimɓe ganda Biram laamu finance ani ɗum kadi fewndirani e laamu ala hen ko jofodiri e mum haydara Issa Diop a jarama bon ɗum ɗo ga wondi ko nannaki ga no wiyete Biram Da Abeid yimɓe fof no gandi ko lundiɗo tigi tigi ko yimɓe mbiyata opposition radical ko sono limte e Mauritanie ko goo e makko te kadi eɗen gandi enen relation makko e laamu ngu wona relation moƴƴo sako yimɓe ne ɗamino laamu ngu ene wallita amen yimɓe ɓe kay ne mbawi settade tan yooɓe ƴeew campagne yimɓe yooɓe ƴeew campagne uji ɗi campagne ɗi momin mbaɗi o yooɓe ƴeew mobilaji ɗumin joguinoɗi ɓe jeridir ɗum e wone coalition ngaji gonnoɗi ɗo waɗɓe campagne hono amen holko joguino e autoji soɓe jerodiri tan maɓe gandu minen laamu tottani amen kaalis ɗum ɗon kam ko hunde nde ganduɗa woodani te wawa wonde saabu ɗum Biram Da Abeid ɗiɗo duuɓi foof gila fuɗɗi dawrugol ni oɗon gandi kay opposition radical woni e kadi yaaduɓe makko ɓe limtanmami ɗo ɓe maro kam wona yimɓe ɓe ganduɗa ɓe laamu heɓtini saka no waɗano ɗumen ala ɗum jinnomi jabtade oɗo question weltanama caggal nde mbawɗa jabtade e laɓɓitinde wonde andinde yimɓeɓe ɗum ko haaluji tan mataw jahoji nde wonno e kala saaha waji ɓe mbiyata min nani école ce bamɗi ko ɗum haaɗi aduna o hande yedde moni foof hande ko ɗum sukki noppi mum ha hande laɓɓitinde nde ene jaari so tawi en garti to banggue campagne gabugol waɗama on jeehi nder leydi ha woteji dawama mbaɗi résultat ji ɗi no jaari e onon PV ji ɗi keɓɗon en tant que rewintinoɓe gueɗe ɗe résultat ji jaltuɗi ɗi ene waɗi luure ɓe mbi ko Biram gagni
ɓe mbi ala ko gasowani gagni eyi joni noon so tawi an a artani ene hen to banggue PV ji nder leydi e caggal leydi ha ɗi keɓɗon foof ɗi ndewin ɗon hande oɗon tonggui ɗum oɗon gandi no foti so tawi aɗa wawi haalande min no foti dañɗon to banggue toɓɓe e ciife no foti kadi laamu ngu dañi e candidat ji goɗɗi no foti dañi tawi ko onon tonguiri ɗum e ko keɓɗon e ganduɗa ɗum ɗo ko onon ndewintuno élection eɗen gandi élection kala coalition walla kala candidat jogui ko yimɓe rewintoɓe ene keeɓa PV ji ciññinaɗi noon tawi ko PV ji ciññinaɗi labtuɗi garɗi son tonggui ɗum onon on mbi ko onon gañi laamu ngu wi ko kañum gañi holko mbawata artandene ɗum eyyi Issa Diop a salminama eyyi ene wayno élection ngaji ɗi ne gasi nde aɗa andi kala jahowo campagne ene jogui goomu taw ko goomu dewintoɗo élection ngaji ɗi kewɗo goomu ngu wiyete ko commission des opérations électorales gila wote ɗe puɗɗaki donc min darni ngun goomu taw woni hen ko haralleɓe wonduɓe amen jeeyaɓe amen taw ko kañumen gila wote ɗe puɗɗaki enen ndewindo d' abord bureau ji ɗi no mbaɗirte ni bureau ji ɗi ɗo compete e yimɓe ɓe ɗo nawete gila nden on commission no waɗa golle mum caggal kadi no seni hokkiri résultat ji mum goomu ngu kañumne continue liggey mum saabu ɗum onon gandi kam goomu parti e goomu seni ngala les même moyen ko seni wawi wadde e une semaine goomu parti no wawi waɗa jooɗade 2 semaines taw gaynani golle ɗo yahanoɗo artoyo foof ngun goomu gayni golle mum waɗi rapport noddi jeyandiyankoɓe min mbaɗi conférence de presse ɗo siége amen ɗo min kolliti yimɓe ɓe ko daña ko ene wayno e rapport mo commission o waɗani amen rapport o holliti ko e tuugade e résultat ji ɗi tongi wonde deuxiéme tour ene waɗi hakkunde Biram Da Abeid e Mohamed Cheikh Ghazouani ko ɗum rapport mo commission amen électoral waɗi holliti eyyi a weltanama e laɓɓitinde hewɓe mbino ko Biram Da hawi premier tour élection ngaji ene laaɓi ko wujja onon en tant que candidat Biram on mbi ko deuxiéme tour e deuxiéme tour o mbete yimɓe ne mbawi andude toɓɓe ɗe dañƴon ko wiyete mbete dañƴon ko 42% walla ko 30% laamu ngu kañumne holko dañi pourcentage mum no foti yimɓeɓe mbawa andude ganda kam ene yerodiri te banggue ko kalɗon ko onon ɓuuri jabnade ɓuuri nannade walla ko laamu ngu haali ko ɓuuri jabnade ɓuuri nannade kamɓe ɓe mbi ko ɓe kawi premier tour onon on mbino waɗi deuxiéme tour onon kam on mbiya ni on kawi mbiɗon kono waɗi deuxiéme tour mais jaaɗo deuxiéme tour il faut ande toɓɓe ɗe dañƴa kene wawa hokkudema jaaha deuxiéme tour ande kadi goɗɗo o kañum ne foti toɓɓe dañi ande aha ɗo deuxiéme tour no wawi yahed ɗon holko mbawɗa artande ene ɗum Issa Diop jafoɗa en taƴodiri seeɗa won nannoɓe ɗo joni tan ne calmina ma jafoɗon eyyi ene wayno rapport mo commission chargé des opérations électorales o wanno ko adi foof ɓe gadi ko hollidde hen caɗele dañaɗe ɗe caɗele dañaɗe e wone bureau ji ɗi ganduɗa luunda de manière générale ma woni alano ɗon walla so woni ɗon wona kañumen fof gondi ɗon heddoto noon minen to banggal koɓe kollita amen ko wonde résultat ji ɗiɓe jogui e juuɗe mabɓe ɗe kanko président sortant o dañani plus de 47%. Donc deuxiéme tour moɓe mbiyata o ko hen ɓe jowiti e chiffre uji ɗiɓe jogui e nder rapport moɓe mbaɗi o ɗum woni ko commission amen électoral yettina amen eyyi
Diallo min nani tigi e o dañani 47% so haadi ɗon tan ɓe kalani candidat moon ko dañi candidat ji goƴƴi ɗi goho fof ko dañi yimɓe ɓe ne mbawi wiide ɓe ngala résultat ji ɗi ganda ɗiɗo ko concret yimɓe ɓe ne mbawa tugnade hen walla jabde ɗum nde wonno moƴƴe kala hunde so tawi a addi gadda dalil kamɓe ɓe mbi tan koɓe dañani 47% président dañani ɗum sortant o eyyi ɓe kalani ko Birane dañi ɓe kalani ko heddiɓe dañi en diwat ɗon résultat ji jalti tonto kahayɗi manifestation ngaji mbaɗi wonde ɓiɓɓe kahayɗinaɓe ene belto victoire mo daño dañi yaltuɓe dañi fiyaɓe maayi hen fodde yimɓe nayo Birame yeehi toon woni candidat moon wima addu autopsie waɗe so autopsie waɗama paari yo justice waɗe haade mabɓe ubbede kono en jii mataw o ummi toon o yettoyaki Nouakchott ni sukaɓe jirnoya e nokkuji mumen dañi wirnoyaɓe hen wocci dañi wirnaɓe toon e kahayɗe wiyano ma ñawore waɗ ha joni ñawore waɗani sukaɓe maayi jeehi jinnaɓe mumen mbasi ɓiɓɓe mumen haɗani président joƴƴini hoore mum walla joƴƴinama ñande goho wiyano ko ɗiɗi watta goho ene fada guila nden ha joni e jii Birame yeehi toon to Sénégal o waɗi émission pour haalde kono noon ene ɓesguji leydi Mauritanie naɓe ene goya ene ngakki darde nde opposition fonno darade hollira hoore mum guila sukaɓeɓe maayi ha ɗo ene ngakki e en tant que jeeyaɗo e coalition Birame holko gartanta ɗum e ɗum yimɓe patno ko seppo kono elle jiiko meeting walla jiiko sitting to banggue coalition Birame yimɓe jinno ko wona manifestation mais elle yimɓe jii ko sitting eyyi toon ene jeeya ko muusi ɓesguji Mauritanie naɓe e ɗiɗo élection ngaji ɓennuɗi eyyi Issa a jarama Issa ma famminma tan wonde résultat ji ɗi commission amen électoral tottiro no tottata ɗum ko PV ji minen ɗimin keeɓi ɗi e PV ji ɗi min keeɓi ɗi e PV ji min keeɓi ɗi tan min keeɓi hen ko 87%. mami nanuɗo ni rapport baɗaɗo o rapport o noon windaka e arab mami tindinan mon ɗum ɗo so Allah jaaɓi rapport o kala janggowo arab ma heɓe hen e détail uji koɓe kaali hen ko donc 87% commission e PV ji ɗi commission amen heɓno hen liggi pour wawde wiide oɗo élection ala bawɗo gagnade ɗum au premier tour rapport o noon mami neldi ɗum joni e arab eyyi ko wona ɗum ko pour ko mbiɗa sukaɓe men sankiɓe ɗo kahayɗi ɗo enen foof eɗen gandi gueɗe ɗe no jaari wonɓe kahayɗi eɗen gandi gueɗe ɗe no jaari sukaɓe waraɓe ɓe wona seppatnoɓe non non sukaɓe waraɓe kañumen goto foof tawa ko damal galle mum ƴetta nawa letta ha maayi ko ɗum woni ko kewi ko letta ha maayi ewa coalition o no tini ɗum sukaɓe pittali ɗi jani hen mbi président yo yaah yaade délégation pour duwonoyade d' abord jinnaɓe ɓe mais aussi yaade avocat ji ɗiɗi beele autopsie no waɗe ha anda sukaɓe ɓe holno mayri so autopsie waɗama enquête reftine hen lawol reftine hen ene wayno ndeɗen darde kam haydara coalition o mankinani hen saabu ɗum o ari o tawi wone jinnaɓe yimɓe men wonduɓe laamu mbawni ɗumen hulɓini ɗumen ha ƴetti mayɓe men calima yo autopsie waɗe ɗum noon noon mbeɗa sikki coalition ala ko wawi hen coalition yinno ko ɓeɗo mayɓe ɓe mbaɗe autopsie soɓe mbaɗama autopsie minen men ñaago enquête men gaddori avocat ji amen beele kuugal na fawo e waɗɓe ɗum ɓe enquête o eywa caggal mum kadi minen e min kaali min bindi pour wiide wonde ko waɗa kayidi ko il faut ko ɗum labtine ko waɗɓe ɗum ɓe ndewne lawol
ewo ko kalata ɗo ko e seppoji e sitiŋaji ene woodi minen min jano ko pour wadde ma arta ɗo adan ɗo yahano ko pour waɗede marche waɗano programme aɗa saɗa waɗa marche a yettinat ɗo mbatta ɗo jettina ɗum préfet walla hakem enen mbiyata ga en sa yettini normalement hakem kañum foti wonde tan ko information mais Mauritanie en général sa yettiniɓe aɓe kewi widema non aɗa waɗa walla watta eko way noon ɗo yahano ɗo artoyno ɗo foof finalement marche o waɗani kono marche o jaɓaka kono meeting o jaɓama kono minen ko ɓuuri tidde amen komin jogori haaldude ngendi ndi meeting momin mbaɗi ancien aéroport Nouakchott min cikkano amen janana sinno ko marche men mbanno yimɓe kewrata noon ha mbawa nande discours amen donc e nder oɗon e nder ɗon noon min jaltini hen bayinago pour hollidde caɗele guuraɗe caggal élection ngaji ɗi e holko min ɗamini hen beele laamu no tawta amen hen beele ɗen caɗele fawa safrede goɗɗon bayinago kadi mami tellin ɗum ɗo so Allah jaaɓi mami tellin ɗum ɗo donc mbeɗa sikki ko wona ɗum ko noon sukaɓe coalition ɓe kañumen continue ene mbaɗa seppoji ene mbaɗa ira e hoore mum ira tan fadde ira waɗi sappo yimɓe wondunoɓe coalition tawtiɓe hen ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓeɓe mbaɗi ɗum pour hollidde mette mumen pour ñagade laamu ngu yo laɓɓin ko waɗi ko te kadi yo rewnu e laawol waɗɓe ndeɗo bonande eyyi min nani tigui rigui to banggue ko hayɗi ko kewi toon ko min nani to banggue ko fonno wonde seppa ko to banggue jooɗade nde Biram yaltinino konngol ene paadi haalade woni ñande ɗiɗi ha hoorejo leydi ndi joƴƴine kamɓe paadi ɗiɗi hoorejo leydi joƴƴinama ñande goho ewa guila nden haydara nana ko faate banggue dille so diwti émission mo wadde hammedi to 2S e interview ji waɗi toon to Dakar o joddima toon e Jamra eyyi nder caɗele Mauritanie hannde yaade caggal leydi gonga nane toon ko gonga kono caɗele e leydi Mauritanie hannde mbete wawa safrade e nder leydi Mauritanie politique Mauritanie on gandino naam so jihino élection ngaji ko ni yarata hewɓe ko noon mbino wonde somin jeehi hay somin gañima koko wujjete on koolaki seni on koolaki ɗum ɗo électorat o ɗum ɗon fof koye mbaadi hannde caɗele dawrugol leydi Mauritanie kono elleso élection ngaji ngari yimɓeɓe ɓurata wawde suftude goto wiya komi candidat dañƴo hen musel fof walla wonde candidat wonko woni hen goɗɗum ko ganduɗa wotoɓeɓe woni ɓesguji ɗi ganda ko ñamri gonɗi e nder wonde e candidat nde jaɓanede candidat o nde walla dirande wiide komi candidat nde te yahoɓe candidat ɓe mbiyata ko koolaki laamu te kamɓe kadi dirata e wonde goto wiya komi candidat. assalamu aleykum Issa Diop eyyi no mbiɗa ni ko noon aɗa andi Mauritanie wonde caɗele mawɗe Mauritanie caɗele mum wonde ko démocratie mum ala fof ɗo yetti démocratie Mauritanie ko démocratie e ɗowgol militaire uji ɗum yimɓe ne gandi ɗum kono kañum fof e waade noon tawde yimɓe ne jogii fartange yaade woote so woote yonti sahaaji no waɗi yahooɓe sahaaji no waɗi ɓe njahata sa yehi mbiyeɗa a yehi e woote ɗe ngannduɗa déjà résultat ji koko ngannda sa yahani mbiyeɗa a waɗi politique de chaise vide moƴƴani donc goto fof tan ɗaccirte hakkille mum ƴeewa holko jogori wonde hen darde mum holko jogori hen fellidde te sen ƴeewi yaaɓe ɓe fof gila départ ene goyto wonde no yarani ene heewi caɗele ɗum waɗi noon
no yimɓe ceerti e woote ɗe minen min keeɓi yimɓe heeɓe ummiɓe e laamu ni jiiɗa wonde men kaltide e laamu min jaɓano ɗum résultat ji ɗi e ko wayi noon kono hannde o Mauritanie ko ɓuri tidde heen ko waawde waɗde goomu dewintoɗo élection ŋaji taw goomu ngu ko jambour wonata ko mbiten commission électoral national indépendante ko soit dañede Mauritanie taw hettoto noon gooto fof e no hakkille mum addiri won wiyeɓe njehen sen jeehi au moins discours men nane ɗum oɗon kew ɗum nande hayso men dañani résultat ji ni ma discours amen nane ma yimɓe ɓe nganndu holko men ngoni e dow mum donc kañum safara o ko wiyoɓe ko lunduɓe kañum en fof ɓe ndenta ɓe gona haɓɓere wootere ɓe parlina e laamu beele no waɗa kuule bawɗe ɗowde élection ŋaji ɗi taw kala ko jogori yaltude e élection ŋaji ɗi taw ɗi résultat ji hay goto wawa ɗum yeddude ko ɗum woni haala ka ko wona ɗum ko mbiɗa wonde gueɗe Mauritanie wawi réglede tan ko nder Mauritanie ɗum kay ko hunde labtude Biram Da kay meeɗa yaltude Mauritanie yaademo Dakar wadde communication walla yerodirde ɗum ɗo jokkodirde e jayndeji ɗum wawa majjinde haare mo waɗate e nder leydi ndi gila dawa dawi Biram meeɗa yaltude leydi ndi so kala no yaltat ko pour 2 semaines une semaine arte e leydi mum eɗen gandi haare nde foof ko ɗo foti waɗede ɗum ko hunde labtude ko heddi ko noon communication ɗo mbawɗa wonde aduna o foof aɗa wawi wadde communication ma ko ɗum woni haala ka kono kanko kam wona kanko haalante pour haare nder leydi te kadi amen janana ko minen wonɓe nder Mauritanie ko komin cafranani koye amen wona wonɓe caggal leydi jogoto safrande amen ɗum ko hunde labtande amen merci beaucoup eyyi ɗum noon a weltanama caggal nde mbawɗa famminde en to banggue yaltude biral te kadi hunde mata ko tuuba horde so woni ndi worbo wona doƴƴorbo eyyi ɗum noon mata ko wutti baɗɗo guiye sa ɓornima guiye jiwma sa oppi ñiwoji ndewoy ma eyyi to banggue hande onon luldu ngo onon e koye moon mi haalani ni ga e laamu ngu luldu ngo hande ene tumodira e nder koye mumen ɓe mbiya ko Biram woni neɗɗo laamu heddiɓe yimɓe Biram ɓe ene mbiya ko heddiɓe goni yimɓe laamu saabu en yii Biram no haala wonde résultat ji jalti andama ko kañum gañi kono luldu ngo wonno ko seŋanaɓe walla ko dawaɗi tottaɗi tew mboɗo sikki hayso tawi ko fonnoɓe wofde gonata koye guurde caggal laamu wadde ko ɗum woni caɗele hande haare to banggue luldu mbete ko ɗum fonno wonde darde luldu ngo ko darade rende caɗele rende yiyande rende miijo e daranade ɓesguji ɗi ɗum holko gartanta hen en tant que jeeyaɗo e coalition Biram aɓene mbiya oɗon mbiya eyyi so ɗum ɓenni to banggue nomination ngaji mbaɗi en jiino yaltino communiqué to banggue won winduɓe tan to banggue Facebook mbatti ɗum e président coalition moon woni Biram mbi ko kanko windi ha waɗi haalluji waɗi luural ha yimɓeɓe jeehi to page makko Facebook mbi o windani eyyi to banggue kadi en jii nomination ngaji mbaɗaɗi en jii nomination ngaji ina jaari en tant que kadi Mauritanie najo jeeyaɗo e Mauritanie holko mbawɗa addande en yiyande ma e oɗo nomination e oɗo pawaɗo oɗo gouvernement pawaɗo holko Mauritanie naɓe mbawi fadde hen holko mbawi dañde hen ko faare banggue jencude hande caɗele ɗe Mauritanie naɓe guuri guilay 1960 ha hande ene ronka Mauritanie yo yaltu e crise politique ronka Mauritanie yo yaltu e crise politique ko hen woni jamma e ñalawma subaka e kikiɗe saaha so élection ngaji ɓenni ɓe pooɗa yoga e opposant ji gara gonda e mabɓe so yeehi balɗe tiɗi tati ɓe kaɓa e mumen dutto opposition e mumen yimɓeɓe mbiya coodama kañumen ne gone yedditade mbiya coodaka koko nandirano ko ittama holko mbawata artande en e ɗum ɗon ɓeɗa andi yewtere nde woɗɗo yimma en naata e fannu goɗɗo hande député ji Mauritanie jalti wonde wiide ene mbaɗa soutenir ko faate banggue ɓen warateɓe toon to Palestine eyyi ha yogay député ji fulɓe ɓaleɓe waɗɓe ene jeehi ene jaade ɗum te elle wonde député ji nodduno toon
hannde ko faate baŋnge wallude ɓeen waraaɓe tokka hayɗi haa teŋti e ɓeen waranooɓe événement ji ɓeen waranooɓe 87 fof kono elle député ji ɗi njaɓaano nuurtaade e ɗum kono hannde elle ɓe njaɓii wonde e siinude toon njaafoɗaa so njaɓii siinude toon wonde warngooji baɗooji toon ɗi yoɗi ndartu juulɓe wartoɓe toon ɓe yoɗi ndartu holko mbawata tongande e ɗum ɗon mbawen artude e hankadi e sakkitte yewtere men mbawen nadde tigi rigui e gurdam ma politique hanki gonnoɗam ha yetti hande assalamu aleykum Issa Diop no mbaɗɗon dingaral Dadia Ba on calminama eyyi kañum won teskuyaji ɗi mbaɗɗa ɗo ko teskuyaji goɗɗi te potani wonde luundo ko ŋiñonirta hakkude mum ko ɓeydata tan ko farwinde ɗum luundo ko ŋiñonirta hakkude mum ko ɓeydata tan ko farwinde ɗum malheureusement Mauritanie noon luundo o sahaaji aɓe jejjita hare maɓɓe au lieu ko ɓe kuccitina hare nde e cañu wongo ɗo ngu hadgo yimɓe lakkitade hen saji aɓe majja ɓe ndewa habde hakkude maɓɓe ene wayno ɗum ɗon ni ene jeeya hannde ko doolni laamu ngu eko waɗata ko ɗum noon safaro mum woni tan ko luundo ngo wacco hoore mum jooɗodira joddo koɓe mbiyata les états généraux de l'opposition opposition e hoore mum nder Mauritanie ne foti jottodade par ce que parti fof opposition mo jiiɗa koko tufitino mum ene yaari banggue kala mawɗo dawriyanke mo jiiɗa sikkata kañum woni ko kañum tan woodi donc tant que ɗeɗon caɗele nane opposition o yarata yesso te kadi ko caɗele goɗɗe ɗum ɗon noon namni ko yimɓeɓe gartira hakkillaji mumen jottodo kaltida so wona ɗum opposition o yahata tan kene ɓeydo tadde bon ko wona ɗum ko Issa wonko kalɗa ɗo ko mi sikkani sono woodi par ce que laamu ngu gouvernement Mauritanie ɓe meeɗa fottude opposant ɓe nomi ɗum min eko teskimo ko gouvernement ji baɗoji ɗiɗo fof ko gouvernement ji ko yimɓe parti laamu mawɗo o e yimɓe parti ji wonduɓe maɓɓe parti majorité ko ɓen kewi nomede hen min ko ɗum woni ko jiimi mi yaani ko mbiyata ɗo ko wonde aɓa potta wone opposant ji sana toon noon opposant mo ganduɗa jaaɓi nattoyde maɓɓe hono no Massoud e oto no wiyete e Boulkhayr Massoud pardon e oɗo Ahmed Dadda ngolɗo lawol kam yimɓe teskima ɓe jeehi ɓe nattoyi e laamu kono kam e nomination ngaji ɗi ɓe mbaɗata ɗi ene wayno ɓe kewi hadde tan kay hakkude maɓɓe parti majoritaire o et tous les partis de la majorité présidentielle wonduɓe maɓɓe eyyi ko wona ɗum ko woni ko gartuɗa ɗo ko wonde député ji wone député ji to assemblée nationale jalti ena kollita wondude ɗumen jaggodirde walla waytanade hono palestinaɓe wareteɓe ɗum wona hande fuɗɗi e Mauritanie ɓuuri wawde woytanade ko arebeɓe ɓe ganduɗa koɗani ɗo jiidani men haydara enen wonɓe ɗo ɓe taw goni tawi nokkuji goɗɗuɗi ene jaggana ɗumen junggo taw ene acci ko woni nder leydi hono ko kalɗa ɗo ko hono kayitnaɓe waraɓe ɓe ɗum ɗon kay caɗele Mauritanie jeeya ɗum ɗo woni gueɗe kollitoje leñam ha joni yaltani e Mauritanie ɗum ɗo kay maale leñam leñagu mo ganduɗa ene rewi laamu Mauritanie ha joni ene ronki yaltude hen ko ɗum woni gonga o donc wona hande ɗum fuɗɗi kala ɗo neɗɗo Mauritanajo waɗa ko muusi goɗɗo gonɗo caggal leydi taw ko arabe waɗa ko muusi ko gonɗo caggal leydi arabe o ɓurata teskanede e gonɗo ɗo o ɗum ko hunde nde ganduɗa eɗen teski ɗum ene jeeya e caɗele e laamu ngu ardiɓe ɓe ene jeeya e leñam leñagu ndi ganduɗa amin kaɓo ɗum guila hanki a weltanama tigui rigui
e jabtul ma baɗɗi fayida ene wawi wonde haaluji ne takkodir no ɓardodir tan wayno komi mbiɗo koɓe nometeɓe mbimi ko ala so tawi élection ngaji ɗi ɓenni ko faare banggue nomination ngaji gaari ene heewi e luldiɓe jaaha tawtoya laamu ngu eyyi tawtoyde laamu noon addani taki ko ɗum takarma nomede saabu eɗen mbawi artude e parti ji kewɗi ko wayno Kane Hamidou Baba yurmede Allah woni mum tawtoyino laamu ko wayno Ibrahima Mouhtar Sarr tawtoyino laamu Birane Daoud Abedi o tawtoyino laamu jiida e woɗɓe woɗɓe comme joni yeru Edmane Soumare en hannde mbaɗi félicité laamu ngu wonde victoire gasowani o te candidat ji keddiɗi ɗi foof mbaɗani félicité jaɓani wadde félicité eyyi hannde hol darde moon onon en tant que coalition Birame président coalition koko jokkata walla ala ko ɗo kannuɗon tawde kon ɗofnoɓemo e élection ngaji 2024 ɗi gasiɗi ɓenni gore moon fof yahat tufoya tiini mum ƴeewoya kañumne ko dañi walla ala on keddoto e coalition o heddo onon fof ƴeewde e ñimnu ɗum e ƴeewde élection ngaji garoyoji ɗo kadi e duuɓi 5 jooɗoɗon jottuɗon ƴeewon holko woni ngakkande moon e ko woni caɗele moon eyyi walla ala ɗo hankkadi goo foof hankkadi ko kañum jeeyi hoore mum ɗaccirama eyyi Issa ha joni de mi wonko kalata ɗo en mi wona kumpitiɗo ɗum a wiɗo ɗon wonde Kane Hamidou Baba ya rahmu tawtiyuno laamu ɗum min mi tinano ɗum a wiɗo wonde Birame Da Abeyde tawti laamu mi tinano ɗum eyyi mbaɗa andi noon AJDMR no gonnomi to nde meeɗi gollodirde e majorité présidentielle wadde mum jewte juɗɗe voilà ha woodi ɗo nandire mum caggal mum ɓe corti Birame Da Abeyde meeɗa nadde majorité présidentielle Kane Hamidou Baba kadi mi tinani ɗo naati min kam e information ngaji joguimi ɗo naati majorité présidentielle ewa heddoto noon hen saji neɗɗo no wawa haaldude e laamu tan par ce que kañum laaɓi kono firtani kam nattoyi tawtoyi ɗum eyyi Birame Da aussi en tant que ɗum ɗo mi sikkani so wonɗo meeɗi nadde majorité présidentielle waɗi no dumuno noon omo haalde mawɗo leydi gam yidde safrude wone caɗele mbeɗa sikki ɗum ɗon kadi o heeɓini ɗum haalde e thile kewɗe o labtini ɗum gam pour noon holko jogori wonde kuccam mawɓe Birame Da Abeyde ɗum ɗon ɗo kaalaten ɗo won gowmu enen liggo hen won gowmu momin cosi enen waɗa ɓeeto campagne mo jaltuɗen o e no waɗa kadi hokka yiyande mum holko jogori wonde kuccam mawɓindiral ngal donc ma oɗon liggey gasa nomin mbawa artude moon e saktande mom holɗo men nandiri ɗo kaleten ɗo mo wawa jabademe hen saabu ɗum liggey o no continue o gasani won ɓeeto baɗeteɗo d' abord eko yewta ko e wadde kadi proposition holko jogori wonde kuccam ɗo nandira en fof so Allah jaaɓi mamen garten gendidi men kollita ɗum eyyi ɗum noon a weltanama eyyi wonde Kane Hamidou Baba yarhamu mum tawtoyino Aziz ɗum mboɗo jogini ɗum dalilaji laaɓɗi cer kadi nde o yahata nde mo yewtido on jewtini mo yewtinno mo namdino yiyande mum o ko jaabinomo e koɓe kalduno mi yewtide on eyyi Birame kam ko kañum haaldi hunuko mum eyyi hay ñanden won namdiɗomo wiyamo gasowani ko sehilma wonno dañi ko jaabi ɗum o yeeyi o wi min gaddi toɓɓe hay yewtere makko ngaalu omo haala ɗum hen wonde min gaddino toɓɓe min nandiri pour omo waɗa ɗum o waɗani minnene mi yeehi mi woppimo eyyi heddi noon ko mataw o natani e golladade laamu men o heeɓino kam nandirde laamu ngu omo yaada e majorité o eyyi ɗum ko dalilaji laaɓi ɗum kam ko Birane haaldi hunuko mum
eyyi ɗumane kadi mboɗo jogini ɗum dalilaji eyyi mo Ibrahima Saro kadi on kam yimɓe fof tini ɗum kanko e hoore makko kadi o jooɗinomo télé o haali o yeehi no majorité mais o arti e jiiɗa e woɗɓe hannde eɗen nganndi Mouhamed Diallo mo ngannduɗaa ko jannginowo wonno haa heɓii fooftere mum hannde hanki ngonnoɗaa koye AGDMR mbere to baŋnge politique koye AGDMR tan meeɗɗaa wonde caggal ɗum cosɗaa mouvement ma ngarɗaa jantiɗo e biran walla alaa aɗa wonno e pelle goɗɗe politique avant AGDMR nde wonno onon kon mawɗo kon ɓooy eyyi kadi AGDMR mbere ko Ibrahima Sarr tawma toon walla ko an tawi toon Ibrahima Sarr min jinno andude hen e Mouhamed Diallo holko yaltinimo AGDMR toon wonno toon ko jaggal o jeeyno koye jaale dowrowo e nder AGDMR koye bureau politique o jeeyno en natti yiidemo hen ko ɓooyi en natti nande dille makko ha hande Mouhamed Diallo en yeehi goppi AGDMR holko woni sababu mum Issa Seydou Diop eyyi min de ko kalanmi ko kaldata e wonde ɓe to kalde e laamu haaldude e laamu e nadde e laamu ça fait deux e golledade e laamu ça fait deux ko ɗum tan jinmi nandiren jinmi wiide aɗa andi joni an sa naati majorité présidentielle jogotoɗa ko discours majorité présidentielle ko haala mabɓe kalda ko ɗum tan jinmi wiide ɓe sikki ko ɗon mbasɗen famodirde neɗɗo o noon wawi yaade haalde e laamu neɗɗo ne wawi yaade haalde e président kono firtani parti mum naatoyi e majorité présidentielle ko ɗon jinnomi lattinde ko heddi ko noon no wawa wonde no mbiɗani foof no woodi eyyi min kam hande o ene wayno HDMR ko caggalam woni ko expérience mo mbaddumi e mabɓe alhamdulillah expérience kadi kewɗo mana liggimo toon mi darima toon darde mawde e heptinade e saaha yeehi noon ha ganduɗa suggere waɗi hakkudam e ardiɓe parti o ko faate ɗowgol parti ngol eyyi on saaha noon voilà min dunkiti caggal ɗum tagui on saaha noon mataw min peeri laabi amen minenne min payi banggueji goɗɗi eyyi ko wona ɗum ko min mi no wiyete pour HDMR mo kalata o gardumi hen kay fedde no wiye flamme rénovation aɗa andi flamme no coup d'état Eliwul Mouhamed Vali en waɗi flamme koko fecci hen sengo wi hunde nde soit ɓendude pour ɓe koota hen sengo wi tawde mawuye yani yo mbar feere ɓe dutto ɓe natte leydi ndi ene wayno flamme rénovation o ɗon e gardugol Ba Mamadou Bocar gonnoɗo hikka candidat HDMR on flamme rénovation mi militi hen ene wayno golle tiɗɗe mbaɗaɗe ɗo e nder leydi ndi koye sababam min ɗum waɗa eyyi ko min waɗi structuré flamme rénovation e nder Mauritanie ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel parti tan mo naatmi kuppumi kartal mum liggimi hen dillumi hen ko HDMR caggal nde jaltumi parti HDMR noon ala foof parti ɗo nattoymi saabu ɗum mi yaltani komi gooto jaltinmi kay yimɓe joom hakkillaji en joguiɓe tarikh dawrugol ɓe ganduɗa sa foof amin jottoto amin pewjida amin ƴeewa holko foti wonde darde amen e kay ɗum waɗi amen noon sosde dillere amen ne wiye dillere ngam potal nunɗal e démocratie donc jaarimu e moɓidiral Biram Da Abeydi kay inde dillere mo gardimi nde eyyi nomin jeehi toon kadi min dokka gueɗal ha timmi e to banggal campagne o yimɓe amen no gonno e commission ngaji ɗi yimɓe amen kadi no gonno e directoire uji yimɓe somi wi yimɓe amen noon ko yimɓe mouvement amen e directoire de campagne ene wayno ni région ɓurɗo mawnude o gonnoɗo coordinateur régional o on ko yimɓe jeeyaɓe dillere mo gardimo hono Jibril Hammadi ɓurɗo andirede Djifi Gaye e wadɓe wonnoɓe commission des femmes et commission des jeunes eyyi ko ɗum jinmi ko
jinnomi jabtade ko namdiɗa ko ɗo laapi tigui rigui parti mo gaddiɗa nadde coɗɗa kartal mum ko AGDMR caɗele mbaɗi hakkude moon e ardiɓe lando e nder caɗele ɗe ko holɗum wonno caɗele ɗe ko holɗum wonno eɗen gandi woni no mbiɗen ni ko heewi addude caɗele yimɓeɓe to banggue dawrugol ko sertude jiyanɗe e miijoji walla hen sahaji poɗodiral poste uji ne mbaɗa eyyi walla gardigo walla wonko fotata waylede ɓe mbiya yo wayle ɓe mbiya ala hoto wayle jomumen jaaha ɓe keddoɓe jaaha saabu sen ƴeewi AGDMR guilay temps ko ɓooyi Abdoul Birane onen gadino yaade jeehi kañumen Alassane Dia en caggal ɗum Alassane Dia en ɓe coosi mouvement ene wiye tous pas nationalité kamɓe nder koye mabɓe kadi ɓe pecci jiyande mabɓe ceerti waɗi de tous pas nationalité eyo ko noon tan dawrugol ne ko noon joni kam mbeɗa wawi artande ene e caɗele ɗe ko holɗum wonno saabu tarik dawrugol Mauritanie ene jalni seeɗa so tawi en mbi eɗen gartoya hen tan en no mbimi ni kono hankkadi tonguen yewtere nde mbawen waynodirde e bandiraɓe e kadi min jettuma min jarnoma Issa Diop min de hankkadi AGDMR ɓe sikku ko kalatnomi en foof ma haali e nokkuji goɗɗi e nan nder guese ɗe majjata donc mi yiiɗa artude hen hannde o par ce que voilà ko heddi ko tan ko no mbimamde tan ko caɗele ɗowgol parti o par ce que parti o yeehino saaha o ɗowira kono neɗɗo ɗowirta galle mum ni neɗɗo tan no wonde cuddidu mum e suka mum no waɗe galle o ko weela somo wi noon no waɗe galle o ko weeɗa ko key fannuji ɗi foof guiley ɗowgol parti o guiley cuɓogol yimɓe o voilà gueɗe mbaɗe noon kono mbeɗa sikki pour rewindiɓe kam mbeɗa sikki ene gandi e ko kalnomi hen e oɗo saaha e hande o noon mi yiiɗa artude hen no fewi on jarama enen gandi ardino parti o ko Ibrahima Sarr e on tuuma hewɓe jeehi hono caɗele ɗe kalɗa ɗe ko ɗum nawi ɗumen eyyi ko Ibrahima Sarr wonno hoorejo on saaha hewɓe dañi geddin ɗumen ko ɗum ko wiide parti o ɗowira kono neɗɗo ɗowirta galle mum ko weela ko wi foof ɗum watte sa waɗani saɗa weela joɗɗa sa weela ko jaaha wadde ko wima ko yahanno e parti o te parti mbo sikki hewɓe geddin ɗumen ko wona noon foti wawde ɗowrede wadde ko yimɓe ndendal ko jiyande ndende miijoji ndende foof ko wona ɗum ko aɗa wawno haalande yimɓeɓe kadi ganda saabu yimɓe foof potani humpito potani kadi nadde e gueseji e wawde andude holko woni toon eyyi kono noon tawde kadi neɗɗo foof ko dimo e yiyande mum ko dimo e miijo mum yewtere nde nde ari hande heeɓi ɗo to banggue dawrugol hande nane mi namdinmama ko fate banggue nomination ngaji ɗi holko ɗi mbawi addande Mauritanie hande Mauritanie crise mo woni guila 1960 fade hande holko Mauritanie wawi gagnade e oɗo gouvernement kesso e oɗo président mo ganduɗa ko won président joni oɗo ummi ummade ari lomtinimo ɓe kaaɓi hande on nan to kaso to ene wiye yaltino déposé no candidat mum jaɓanaka e hande holko Mauritanie naɓe mbawi fadde e oɗo mandat ɗimmo mo Mouhamadou Ghazawani waɗa eyyi e holko woni yiyandema e miijoma an hande e nder leydi Mauritanie laaɓi poɗɗi fewjede mbaɗe so tawi leydi ndi rewnama ɗon en tant que haqqillante mo ganduɗa kadi ko joguiɗo yiyande miijo to banggue dawrugol ko holɗum hol laaɓi ɗi Mauritanie naaɓe poti wawde ɗumin ko wona ɗum ko holko mbaynortoɗa renno ngoye bandiraɓe walla won message miijo mo joguinoɗa aɗa yiiɗi yettinde walla namdal aɗa fatno mi namdoma ɗum mi namdakima ɗum hakkille timmani neɗɗo ne wawi yidde namdade o yejjita eyyi kadi ko yewta ɗo ko ene heewi ko ɗum tagata ɗum kono noon an ko holɗum wonno ɗum noon min mbima mbaynoroɗa rendo ngo ha saaha goɗɗo so Allah jaɓima en jewtu kadi e fannuji goɗɗi Issa Diop a jarama a weltanama gonga e lewru dow an namdinono kam ko fate gouvernement kesso mataw hakkillam koko diwi ɗum tan e jinmi wiide oɗo gouvernement baɗaɗo ala fof ko serduma e gouvernement ji gonnoɗi ɗo ɗi saabu Mauritanie caɗele mum ko caɗele dowrorɗe
ko caɗeele sukaaɓe mumen ɗo pondete ko caɗeele hormaade hakke innama aade ko caɗeele hokkude fartanŋe kala murtennaaji e yowitaade e mbawko mum heɓde geɗal mum haa timma sen ƴeewi oɗo gouvernement no susira ni o susira tan kono gouvernement ji keddiɗi ɗi cusira o susira tan ko dow yedde wone yimɓe murtannaɓe wone galleji murtannaɓe hokkude ɗumen postoji mawɗi yo gardo leydi ndi taw alana gartam leydi ndi haydara donc no tubakoɓe mbiyata ni tan pour min cusgol oɗo gouvernement c'est un non événement d' abord woote ɗe keptinaka lundiyankoɓe ɓurɓe wonde hen sérieux keptinani woote ɗe murtannaɓe foof hay soko muynowo no andi woote ɗe ndewani lawol donc kala ko woote ɗe wawi jibinde wawa rewde lawol donc Mauritanie namni ko liggey mawɗo namni ko taftede namni ko wona leydi normal tan leydi mo ganduɗa démocratie no wawi wonde hen mais enen fof ɗen gandi démocratie ala e Mauritanie wootenen hen mais démocratie ala hen donc tant que nden yidde dawrugol woodani gam mahatade leydi ndi e dow laawol portingol wona ɗiɗo gouvernement ji jogori change ude ɗe gueɗe ɗe so wonti an hay kayitaji pour ɓiya a wawa dañande ɗum ɓiya sono waɗa concours hay so heeɓi toppitake ndi leydi no foti ƴewtade hoore mum donc pour min oɗo gouvernement ala fof jikke mo joguimi e makko saabu ɗum ɗo ummoriɗo e woote jawtuɗe ɗe holliri wonde ngendi ndi kewendi mum wondani e mabɓe ko heddi ko ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗatno ɓe mbaɗi ko keewi wadde ɓe kepti laamu ngu e juuɗe mabɓe e ɗum ɗon kadi wona e maslaha ngendi ndi hande ko woni maslaha ngendi ndi ko yimɓe ɓe jotto luundo e ardiɓe ɓe taw ardiɓe noon ne jogui yidde waylude gueɗe ɗe par ce que Mauritanie fof fawi ko dow fenade fof ɗum noon ko ɗum woni ko jinnoma haalde e nde ɗon toɓɓere e toɓɓere wonde nde ko jarnude moon tan onon dingaral Jamma Bella Dadia Ba e fartange mo tottuɗon kam wawde yewtidde moon wostodirde miijoji e moon hokkude moon yiyandam e gurdam dawrugol e Mauritanie heddoto noon ɗo e Mauritanie kam gueɗe ɗe ala fof ko weeɓi hen yimɓe gonɗinɓe wonde gueɗe ɗe no poti waylude kañum en e koye mumen no poti wadde feere no mbawi nandirde e ko ɓuri tidde ko ɓuri tidde ko liggodade ngam firtude nguɗo cañu mo ganduɗa ne ɓitti ɓesguji Mauritanie guila leydi ndi heeɓi indépendance e joni eyyi ɗum noon jinnomi yettinde mi wasiyo hooram mi wasiyo kala biyowo ko baɗowo dawrugol ene wayno ko ɗon jinnomi jofnirde haala ka mi wiya yimɓe hettotonoɓe kam ɓe noon kala ko tata e haala ka yafuya ɗaɓɓama on jarama Allah jarama en beltima nde mbawɗa hokkude haajuji ma e hammuji ma dingal Dadia Ba fof kadi ne yettuma ne jarnoma ena wima kadi bisimilla ma e dingal ngal ko duwanade tan gonɗo sababu dingal o on woni Abdoulaye Ali Diallo Diallis nde yurmede Allah wonata e makko nde toon wonata foftorde makko ya barke illahi ɗum noon eɗen mbiya tan so tawi fartiŋeji ɗiɗo mbawi dañede ko kanko woni sababu ɗum noon yo Allah hokkumo feccade e baraji dañeteɗi ɗo e dingal ɗi moƴƴere wonde ɗo nde
dewal Allah gongal ɗo ngal jokkere endam wongal ɗoɗem kala hen baraji yo Allah feccimo ɗum kanko Abdoulaye Ali Diallo Jallis yo toon ɓuɓanmo enen ga yo en juutga gollude moƴƴere e jokkude endam ɗum noon min jetti min jarnimama ɗum noon bandiraɓe heɗornoɓe walla hettiyankoɓe Dadia Ba ko ɗum wonno komin lowonno on so won ko tata hen yaafo e ɗaɓɓama neɗɗo timmani ɗum noon so won ko fewi hen koto jomiraɗo subahanahu wa taala ummi en jetti en jarni hoorejo Hamidou Ndiaye noonne hoorejo goomu juɓɓudi e haralleɓe men tigui rigui wawɓe wadde feere ha jewte ɗe mbawa heɗede e nokkuji goɗɗi taw kañumne ko Silla Rew sen jumani foof heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Allah jarama on jarama